on dirɗiraɓe am on jaɓɓama ha Sare Afrique Media ɗo ɗum wakkatire meɗen nde kubaruji dammuɗi be ɗemgal fulfulde. Ha wakkatire nde ɗo en puɗɗiran kubaruji meɗen be dillugo leddi Kenya. Ha ton man habre waɗi hakkunde leñi ɗiɗɗi ngam ɓe ɗon haɓana nokkure nde durgol. E non bo habre majum mbari ɓiɓɓe adama en 10 e non bo feere en ɗiɗo balmake. Habre majum laati haɓango nokkure durgol leñol ngol nokkure Barrona e non bo ngol Samburu ɓe fotti ha nokkure majum wi'etende kom. To ha wakkatire majum ardiɗo leddi maɓɓe o bi'eteɗo wuro Kenyatta yaari kawtal soja en ha nokkure majum ngam ɓe waɗa jonde jam. To diga ɗo man bo kubaruji mere ɗo tokkiti ha leddi Sudan fombinari. Ha ton man leddi majum laati leddi ɓurdundi marugo fitina ha ko rarani himɓe dogguɓe konude lesɗe duniyaru. To ɗo fu yiyama ɓawo nde kawtal lesɗe duniyaru huwi nder leddi maɓɓe, non bo ɗereji muɗum holli himɓe bako ɓurata million wurti nder leddi majum, non bo ɗon nasta leddi gonɗiɗiraɗi maɓɓe nder lebbi saliɗi. To ha wakkatire majum kawtal ardanigal dogguɓe konu wi himɓe majum ɗon nasta leddi Uganda e non bo nder lewru salindu himɓe bako yahata 2,000 e non bo yahugo 6,000 vurti leddi. To diga ɗo man fahin kubaruji meɗe ɗo tokkiti ha leddi Somali. Ha ton man ardiɗo kawtal lesɗe Afrika biyeteɗo Musa Faki ardaniɗo cukle hokki leddi Somali wallide ceede nde ko yahata bana million temere seede dola ngam ɓe wallito timmingo fitinaji weelo gonɗi nder nokkuje leddi majum gaɗuɗi gam soyde tobrinde. Wallinde majum hokkama ha wakkatire nde ardiɗo cukle kawtal majum biyeteɗo Musa Faki wanno gilla mum arande ha leddi man. To ha wakkatire majum o waɗi jonde be mawɓeji leddi man ngam o famtina ɓe noy hani ɓe hutinira seede majum ngam ɓe ɗusta weelo. To diga ɗo fahin kubaruji meɗe ɗo tokkiti ha leddi Ghana. Ha ton man bo leggal do'i dow ɓiɓɓe adama en mbari ɓiɓɓe adama en bako yata 17 e non bo feere en balmake. To ha wakkatire majum himɓe majum ɗon no loota e non bo ko ɗuɗi fu ɗon ɓiɓɓe yahoɓe jangirde ajamiya. To asar majum waɗi ha jurde nden ɗakki kittampo ha saka leddi Ghana. To ha wakkatire nde ɗo balmaɓe ɗo tawe ha nder suudu nyawdigu, non bo ɓe ɗon tokkitini tefugo ɓiɓɓe adama en woɓɓe yanuɓe nder ndiyam majum. To ɗo laati ɗum boliɗe wakilijo ardaniɗo risku leddi maɓɓe biyeteɗo Catherine Abelema. To diga ɗo bo fahin kubaruji meɗen ɗo tokkiti ha leddi Afrika fombinari. Ha ton man wikaji waɗi ha ko rarani kuje kutinirteɗe informatique alkali en leddi e non bo ɓe hoosi kuje majum 15 marɗi kuje kimmiɗiniɗe ɗe mawɓe kiitaji 250. To ha wakkatire majum suudu jambiya titotirdu be ardiɗo leddi wi ɗo fu laati ɗum yiɗgo wonnugo inɗe alkali en leddi maɓɓe na ngam ɓe mari fitina nder leddi. To ha to ɗo man fu mawɓe soja en ɗon suklori tefugo moye waɗi bana sugulla fitina bakaɗo. To derɗiraɓe am nda kubaruji dammuɗi min kawtan noon ha wakkatire nde ɗo. Min getti on be watango min hakkilo. On jarama.